Ko Tibu Camara yewti kon. Mi janngaali livre on. Kono konnguɗi feeñuɗi ɗin ka kene. Alpha Bakar. Ko o yewti e hoore o kon. Jogee ɗum ka ƴakkirɗe ga haa yeeso Allah. Min naali noon Tibu no feewi goy. Na ɗum enen wiide. Min naali mo yiɗi en goy. Min naali si o hikkike yeeso moƴƴay goy. Kono ko o yewti e hoore ɓee ɗoo kon. Ko billahi wallahi tallahi ko goonga. Min mi haalino ɗum ɗo. Monsieur Tola Ba, mo annduɗon on, o haalino ɗum. Seede non ɗum, ɗen anndi hannde ko honto o woni. Pullo Fuuta, mi haalnino on ɗo. Enen ittindirta taw gore e yawre, en ittay tuundi ndin hakkunde men, tuundi. En heɓay ɗo yimɓe ɓe anndanɗaa hoore ma, hino finansa, hino kelɗi, hara na fii sosojo, hina fii maninkaajo, hina fii forestier ma kisi ma ɗuma. Hina fii laamuuji maɓɓe ɗi ɓe jooɗi e hoore mum. Ko fii fulɓe bonɓe, janfanteeɓe, naafiqiiɓe ɓen. O, musiɓɓe o. Ɓe kan, na o tun ɓe. Musiɓɓe, ɗen, konto ɓe woni hannde? Ko haali e hoore maɓɓe kon, est-ce que ko fenaande? Ko fenaande, konto ɓe woni hannde, honɗum ɓe tawti? Awa jooɗe abbo ɗo. Hannde kadi, blogueur alaa ka sonka ɗo. Meɗen suteni mo. Feƴƴi ko jelu. Mi sikki waru hoore feƴƴi mayde ka. Ok. Blogueur on, kaydi mum ɓuuɓay jooni. Ministre, menen ko ɓe men yiɗi, menen ko men suɓi. Ok, meɗen heɗi. Bunɗo ko heɗi ɗum hannde ka alaa ko sonke. Projet de société. Alaa hannde kadi ko wiyee ɗo. Goɗɗum no haale. Menen sere Allah walli on. Meɗen tawti. Men kutisani général on fii caution makko on. Mi sikkilan ni ka caution ko a 86 he yalta. Taux de participation 85. Résultat ji ɗi. Lakine. Ok. Entre parenthèse, ɗum ɗo ko fii tun wala. Ɓaa jooma haqqille no anndi ko honɗum mi faalaa haylaade ɗum. Ko haalaa e ɓee kon. Ɓee. Ɓee. Ɓee si ɓe laamike hannde Lagine, on ndikkinay si ko Alpha Condé woni président, Doumbouya woni premier ministre. Diané woni ministre de l'administration du territoire. Damaro woni président de l'Assemblée ka o wonnoo ɗon. Musiɓɓe. Ɓee. Ɓee. Ɓee lorray Pullo Fuuta. Ko ɗum min e ɓee. Men seɗay. Hannde kadi, ko siɓɓe men ñooge on salte ɗen mi suɓoyta mi addana en ɓe fop mi weeɓita ɓe ɗo. Jaɓuɗo nani wo. Awa. Kala mo jaɓaali, alhamdulillahi. Wa ma ala rasul illa al balagh. Ko wonani Nulaaɗo ko yottingol. Forsata gooto yo jaɓu. Kono wonani mi nano mi Nulaaɗo. Kono wallahi, kala ko mi yii, mi ndaari, mi tawi oɗo o moƴƴana society men on. O moƴƴa, ko bonɗo, woni artiste. Kala ka e domaine artiste on. Na comédien, na ɗuma, fop. E politicien ɓe ɓen, ɓe fop. Kala neɗɗo meɗen pullo mo mi andi pellet, na karamokoojo kadi. Wi'uɓe no jangi diina. On yii non ɓen? Men sendindira e min e ɓen hikka, foññe, foññe colli. Parce que ko kamɓe Allah acci ka hoore leydi ɗo. Ɓa Nelaaɗo feƴƴi ko kamɓe jonnano lontal ngal. Kamɓe ko nel kamɓe. Min e ɓen meɗen mari ko men seɗa ɗo. Parce que ko vrai naafiqiiɓe. Naafiqi. En alaa yimɓe bonɓe Lagine. Bonɓe. Criminel ɓe. Hakkaaɓe. Yiɗuɓe intérêt mum howti ko ko wiiti karma ko Lagine. Naa ɓe fof dey. Attention, hinaa ɓe fof. Kono wallahi 90% maɓɓe fof ko catastrophe. Goonga kam ɓe hiyay ka ɓe diwa ka ɗon ɓe takko. Min e maɓɓe. Artiste. Hein? E blogueur de ɗum fof ko toon tawa e ɗum ɗo. Politicien ɓe. En wokkotiri hikka. Fulɓe, en huwondiray. Si Allah jaɓi. Ɓayrima heewɓe no ɗo ɓe jaɓata goonga. Ɓe yiyay gonga kam, ɓe anda way ko ɗo woni gonga. Ɓe ndaara ma ɓa welata ɓe. En gaynaali.